Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande noon eɗen janga ko wiyete mbaako no masirte ɗo noon e serti e ɗe to gueɗe jahannoɗe ɗe on jiiɗo henne se mbaɗi dani henne woodi tan ko mba e mba gasi, woodi ko amb e amb ko ɗo haaɗi on woodi ko mbi e mbi gasi ɗo ko imb e imb gasi ɗo ko mbe e mbe emb e emb gasi ɗone ko mbo e mbo ɗo ko omb omb ɗo ko mbu e mbu ɗo ko umbu e umbu ay heewani saɗani sattani mbaɗen dani henne momten ɗum janggen mbaɗen ni momten ɗum haalaɓe mbawen jangude bisimilla janggen ɗo woni mba mbi mbi mbe mbe mbo mbo mbu mbu gasi ngaraɗo mbiya amb amb imb imb emb emb omb omb umb umb gasi hayɗo de saɗani saabu andi mba heddi ko mba o tan masati an kadi a haalata ko haala mba a jangguino mba a haalno ko ma e ba ndendinta wadde a yiɗi mum a yi wadde nanɗo henne wadde hande a yani toon mbambam a yani toon mbimbim ana ɗiɗi haaɗi mba amba amba gasi joni noon ene wayno windande nde ari ha ɗo henne ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga windande nde heewani tampinani jawa ɗum yiide jawa ɗum jangude jawa ɗum windude gayna dawa keɓa keɓnamin hen ɗo woni windande ekko hijjo pular battuɗo nogas e nayyi numéro o nanɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ali jiya whatsapp o a jiɗɗo nadde jangde bisimilla ma gara karda sarɗiji ɗi haɗi belma gara nata jangga a yiɗa min gaccuma ndeeƴa kala noon jangowo hen no yamira e waɗi hen ballal muɗum wasata wiide mi ala mi wawa walla jokke golle min beltima ko jokken golle min jiiɗi nden golle ɗe jokkiden ɗe to wayde fof ndenndi ɗe kala mbaɗa wonde hen an gonɗo YouTube an gonɗo Facebook an gonɗo kala WhatsApp mo mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa hutoro hen nafa hen tawde aɗa walle wallu hen aɗa jingane jingu hen hande ko mba tan janguɗon heewani faami hande ko mba tan janguɗon oyi heewani nani ko mba bencita ko ɗo mbawata siddo amb amb ɗo timmi ɗo ko a tan woni ɗo ko i tan lombi ɗo ko mbi gasi ɗo mbiyata ko imb imb gasi ɗo ko i tan lomba ɗo hay ɗo ko e lombiɗo mbe ɗo ko emb emb ayde
ɗo ko mbo mboo, ay ɗo ko ombo ombo, ɗo ko o tan lumbiɗo. Ngara ɗo mbiya mbu mbuu, ɗo mbiya umbu umbu. Gasi ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga, janga ɗigga, janga ɗigga, mbasa yawde mbasa yowde. ɗo sa ɗiggiñiɗo a serte majjere mbahan kadi. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal. Alhamdulillah rabbil alamin. On jarama, salam.